KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko be biyanko bayaw Piindi TV bismillah mon robbinu jandeli modon weltare min dañte kala saha huccidde mon non kadi min dañiri weltare odo subaka aljuma hande ko don yo Allah waɗanen jam goto fo salminama yinde ko non manama e jettode don gandini aljumaaji di kam e alhamisaji kam joni on kewani yide mi kono non banam gorko Amadou Moussa woni koy foftade mi goppo mota no fofto seeda arta so Allah lamdo jabi semaine prochaine e ko ganda kanyum woni robbindu jayndeli jeudi wo e vendredi so Allah jabi dum non hettiyankobe yebiyankobe ko salminde won juurade won e juurade kadi bebe ganda kambe goni serenbe men dum non wiide tan kala ko be duwi yo won burale leydi ndi Allah jabana en duwawuji ngaren non ko buri tengtude hande ina anda hanke manifestation ji dañdiri hande non ne wa wiede jayndel di foko ko hen artidi don manifestation ji bo heewi ko bonni men kal kadi tan ko ganda kanyum woni Ousmane Sonko jagol mum walla lawul mudum ton to ganda woni hôpital ha tengte mambay nya kongudi mudum ma suuti wiide gilanden ha joni amoni fada kono non yonti do joni de don gede haale woni hakkunde makko e Ousmane Sonko caggal dum hettiyankobe yebiyankobe ma en garkay e ko ganda kanyum woni renvoi mo procès o sabo procès o ko nawa ha capantati lewru mars gonden du joni wonta sallahu lamdo jabi anon tigi jande l'observateur udditi damal ondi l'observateur hande no dawri lobs non wi ko hanki e kulhuli e kewi e nder leydi ndi dum don tigi non woni ko ganda wodi ondi kadi Ousmane Sonko e natal ene lele table kanko non be bi état de santé mo Ousmane Sonko kay o don point walla tan tobbere nde don nane nder jayde nde ha joni be garti e journée hanki o be bi yete ko minutaji procès minutaji ganda hewani kay do joni kono nawtama capantati lewru mars mo gonden be biyete premier audition mo Abdou Karim bomo ganda woni Abdou Karim Diop be mbi procureur de la République kanko ne jogi don dossier be mbi ko tolne ciapande ko tolne temetati bani adamaji tan kambe be pawama juude odo saha nangibe non hakkunde police et gendarmerie be mbi kay ko faye galle mo ganda kanko woni jodani do famille omarienne ton to ganda kanyum woni to biñona galle makko ko be yanbe hen dum don nene nder jayde l'observateur ngaren ha joni jayde libération non e odo subaka kanyum ne arti tan ko wiide yete affrontement ji walla yette nangondire ƴewtindade hanki hakkunde abebe ganda kambe ngoni sukabe yaltunobe ne mbada manifester e tan dadi be mbi yete kay odo saha ton to ganda woni tribunal to konko Ousmane Sonko don procès non yowama ha capantati lewru gonden du be mbi kay abebe ganda kambe ngoni force de l'ordre walla dadi be odo saha kay ko be ganduda yete ko be wannobe isolé galle Ousmane Sonko gila tan 48 heures wala mbiyan balde didi wala balde didi ak tolne balde tati ko be tan wadbe quadriller galle Ousmane Sonko odon be mbi manifestation ji non dañi kono kanko Ousmane Sonko
on nawama on nawama hanki ton to ganda kañum woni galle safrorde to yete ɓe mbiyete ko bonna ko heewi sabu ko tolne otoji bisuji nayyi bonnama bisuji ɗiɗi kadi huɓɓama ɗum foof koye Dakar dem dikke nayyi ɗi ganda koko heela ɓe mbi tan galle walla mbiyen ɗo ɗo ganda kañum woni quartier général mo APR gonɗo toon to Parcelles ne wawi wiyede ne wawi wiyede siège social mo Amadou Ba kañumne koko heela hanki ɓe mbi Parcelles Sicap Liberté toon foof koko ganda yimɓeɓe jani toon e galleji e ko way noon ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyen ko ɓe mbi hay Sonatel mo Parcelles koɓe yanɓe dow mum garten ha joni jayde Vox Populi noon wiyete ƴewtinda tan ko ƴiijam e ƴiijam jeygol e ko ganda kañum woni yete ko heela e nder leydi ndi ɗum kay woni ko kewi hanke e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi kay baɗaɗo malmone nanna e nder oto muɗum baɗaɗo jangat tan ha nanna e nder oto muɗum oɗon kay woni Ousmane Sonko ɓe mbi hanki Damboj kanko no ƴetti yete ko ganda kañum woni gueɗal makko e ko dañi ko saabu kanko Damboj o wi ko jogornoɗo warede garene jayde Le Soleil jayde gendire oɗo subaka wi tan ko dossier Ousmane Sonko e Mame Mbaye Dia waɗama renvoyé mana yowama ha tan 30 lewru gonɗen ndu yete ɗum noon kanko Mame Mbaye Niang o weltaki hen e lawol gotol garene jayde Les Échos oɗo subaka wi tan ko banggal bandiyagal tigui ƴewtinda e ko dañi oɗo procès saabu yete yaltuɓe ne mbaɗa manifesté ɗum ɗon fof koko ganda koko ɓuuri bonnude ƴewtinda on ji natal Ousmane Sonko ne jooɗe tabal ne huccitay docteur on ji ko heela ko on ji kadi daɗiɓe ɗum fof koye nate gonde Les Échos garene jayde l'évidence noon ari tan ko wiide yete ko nimsa tigui daña e ko dañi hanki ko woni galleji kelaɗi woni butikaji janani kelaɗi woni bien public privé ɓe ganduɗa ko gueɗe koye mumen liggey mumen yimɓe gara kela ɗum tetta bagasuji mumen ɗum fo hanki ƴewtinda e ko dañi ko yete ɓe mbi yete kay Sonko o waɗama évacué fanede to de clinique goto gonɗo e nder Dakar garene jayde quotidien le quotidien jayde quotidien noon ari tan ko wiide ordonnance de renvoi mana tan ko ganda ko kañum woni kayit kollowo kay procès o koko yowa ɓe mbi jugement o nawa ko 30 lewru mars gonɗen ɓe mbi Ousmane Sonko avocat muɗum maître Ciré Clédor Ly koɓe nawaɓe to ganda kañum woni to galle docteur ɓe mbi kay ha joni to diwan mo Ziguinchor toon ne kay ko gueɗe ɗe ganduɗa yete welani yiide kañum ne kewi toon e galleji kelaɗe ko way noon l'exclusif kañum noon ari tan ko wiide gatsa kay holliti hoore muɗum o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko saabu ko nodduno ko e dow hoore makko mataw wattidima hen tawde ɓe kolliri natal makko amo leeli e hôpital garene jayde li quotidien ɓe mbi kay Ousmane Sonko sellani oɗo saaha beele noon ko rafi jandoye dow makko walla ko rafi mo ganduɗa ɗo joni o waɗat hen profito tan ngam yette wawde kadi hebde ɓerde yimɓeɓe ɓe mbiyete holko saabi kay oɗo saaha kanko Ousmane Sonko haɗano nayi yaade toon to diwan mo hôpital to yette garen ha joni jayde direct news noon ari wi ko renvoi ji tati dañi mana procès o yowama ɗo joni laaɓi tati te ɗum ɗon kay koko gandani wawno wasde saabu kamɓe mbino aɓe jogui preuve Mame Mbaye Niang konguɗi muɗum nenen saabu on ji Ousmane Sonko nani sara kono Mame Mbaye Niang nani sara e natal direct news kanko Mame Mbaye Niang noon o dari o wi tan ko ɗum ɗo kayne wawno wasde dañde saabu kamɓe mbino aɓe jogui preuve te noon so tawi ɗiɗon preuve aji woɗani kanko Ousmane Sonko kay o waɗani mérite o tigui tottede leydi meɗen Sénégal amo tan ardo ɗum woni konguɗi Mame Mbaye Niang e nder jayde direct news garane jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damale oɗo subaka ɓe mbi hakkude Bayern hakkude Real Bayern City e Chelsea ko noon match uji ɗi ganda oɗo saaha kay ko match uji choc tigui paɗeteɗi ha joni ɓe garti tan e o mo ganda ko kanko woni Aliou Cissé entraîneur national mo équipe nationale mo Sénégal ɓe mbi noon aɓeni pada e classement hande o Sadio Mané Bouna e o mo ganda woni yette Habib kamɓe noon paɗete tan e oɗon classement jogorɓe wonde ɓe gandama artu ɗum noon wonta ko liste paranteɗo hakkude Sénégal e Mozambique ko hande tigui foti andede so Allahu lamɗo jaaɓi ko noon préparatif mo CAN 2024 hettiyankoɓe eɓiyankoɓe joni udditan hello wonko
non tigi hettiyanko ɓeɓen ko ɓen batta sona noon uddide hello men wongo ngo noon e oɗo subaka gareten tan ko e ko ganduɗa ko kañum woni ko kewi hanki ko kewi noon bonna saabu ɗo to ganduɗa kañum woni JOUR to Parcelles toon station gonɗo toon koko heela ha boni to ganduɗa ko kañum woni Liberté 5 toon noon arrêt bus o koko kadi duppa garen kadi ha joni to Parcelles ko ganduɗa kañum woni boutique Orange o ganduɗa ko fewda ko ni ɓooyani so ɗum ɗon ne sukaɓe koko bonni ɗum saabu ɓe jinno yande ni koye Auchan mo ganduɗa ne woni e croisement 22 ɗum noon kamɓe dadiɓe ɓe daari gam wadde protégé ɗum ɗon nden noon ɓe paye Orange o ɓe pusi ɗum ko ganduɗa ete hande ko kalisaji kewɗi waɗano hen gam fewnditede hayso wona ɗum ni hande ƴewtidama so gueɗe baɗe ni dañi agression ji ɗi no natirta hen agresseur uji no natirta hen min hanki mi yaltugallam mbiɗa jogui téléphone am kamɓe sukaɓe oɗo manifesté ɓe mbi kam madame téléphone ma mo joguiɗa o sa dirti ɗo tan a seeli sa seeli andu a wasi téléphone ma saabu ko taxi ji ɓe uddituno eɓe tetta gueɗe janane eɗon gandi ɗum ɗon koye bandiyagal jeeya ɗum ɗon koye guyka jeeya ɗum ɗon koko ganduɗa ete wona gueɗe pewɗe saabu ko wayni so dañi ko nden agresseur uji ummoto saabu ina anda sécurité mo ganduɗa yete ne waɗe installé saaha ina haɗaɓe wadde wone gueɗe hande pour nata e bus ni ha keɓa kake janane hande weeɓani saka noon wadde ɗum e bedda hayso tawi ne waɗi waɗoɓe kono wonano ɓe jiɗiri ni kamɓe wuyɓe ɓe walla kamɓe watboniyankoɓe kono so manifestation ji mbaɗi ni dañi kamɓe fof ɓe mbaɗat en profité ɓe natta hen ɓe mbaɗa gueɗe bonde saabu so yiyama boutique aji janane dajjitama holko wondi boutique janano e politique dajji toon boutique janano tetton téléphone uji gonnoɗi hen dajji toon boutique janano ƴetton matériel gonnoɗo toon dajji toon boutique janano ɗum ɗon ko bandiyagal hande wiyeteno koko ganda gueɗe ɗe ganda ko tubakoɓe jeeyi soɓe jani hande ko wayno Elton ɓe jana hande eko wayno station ji goɗɗi holko wondi ɗumen e ɗeɗon gueɗe saabu wiyeteno ko mataw ko France dégage saabi aɓe janay Auchan ko ɗum saabi aɓe janay Total eko way noon kono so yeehi hande ha gueɗe janane goɗɗi nattinama hen ande bandiyagal heewi eko wayni te ɗum ɗon noon kamɓe force de sécurité jiɗi hanki koɓe mbawi ko ɓe mbaɗi ɗum vraiment hayni yiyete ɓe songue hay dow moɓɓe kono noon ɓe dutto caggal gam tan wasde walla tan ɓe mbaɗa feere haaɓe gagnata walla ɓe gaddanta caɗele ɓe ganda kamɓe goni population ji ɗi ande tan kamɓene eɓe mbatta hakkille e population ji ɗi e saaha saabu won gueɗe ɗe ganda so daño tan musat ƴewtide hande omo ganda kanko woni garde corps mo Ousmane Sonko felle e koyngal woɗɓe e goɗɗum ko kewi hanki ko e nder leydi ndi ne wawno wasde e nder leydi meɗen Sénégal yo luldiɓe ɓe e laamu pamodir soɓe pamodiri tan leydi wona e jaam ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe sukaɓe hande noɓe daroto aɓe mbaɗa manifesté ni ne wawi wiyede nouvelle génération ɗum ne wawi wiyede effectivement te ko nouvelle génération dañi génération mo ganduɗa haade ɓe miijade ma ɓe mbaɗa ha para haade ɓe miijade ma bonne ha para haade ɓe miijade ma ɓe nangue ɓe pawe juuɗe ha para saabu ko tolni a temedde tati yimɓe nangue hande yete nanne prison ji hande jinnaɓe mumen fo ñallata koye dame police aji ɓe ñallata koye dame ɗum ko ganduɗa woni prison ji gam wawde wallidde sukaɓe mumen ɓeɗon udda hakkillaji jignaɓe mabɓe yo jeune uji ɗi dutto mbaɗa conscient e ko wayni saabu kamɓe soɓe gummimane waɗoɓe ko boni nattat hen te ɓen so natti hen ko bonata ko hewat wadde yiyama hanki kake janane kewde bonnade hande goto fo ne wawno jeeyede manifestant ji ɗi bitik yummum heele walla bitik bamum helle walla bitik mo jiidi yumma e baba heele saabu yete koko ganduɗa ete aɗon to waɗa manifesté saabu kono wat boni en koɓe nani natti hen ne mbaɗa ko beela hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum tigui amin paɗa commentaire uji moɗon e tan ko ganduɗa ko kañum woni e plateforme meɗen hokkude wonade gongol so Allah lamɗo jaaɓi woni altini yo Allah waɗan en jaame kisal ɗo e nden waɗana en cellal waɗana en jaame nder leydi meɗen Sénégal saabu ko jaam tan cohluɗen kala ko wona jaam ko jaam ɓuuri ɗum heɗano en to banggal caméra to ko Mansour Sow alias Thiat to banggal montage to ko Ali Fall.
ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma